non malade yooyu bu ko def war moom bu ko xar vraiment bu ko xar vraiment am na mo dal xala ma ko xajin gina hay gon anda gina jam jotta hat 6 heures duna artan yende mi sa fu sa fu kum ta bayna dum bayma de mi nyama dum wala mi yaram mo ni de hay ko fam ha ma dafa bu c'est wala de mamu an ko de o liggéey an lu to de wala de an de mamu an haala ma hunde bicen ad mi as ko yallo mo gut no haalin kam way kum dawno docteur te no ma kum dawno ko mi rondim sum tayani badam mi haala ma mara ka say wi ma gel hete yallo mo gut mara ko teyde wenno no haalin kam mi nani way kum dawno ko te kum nawro ciabam ko awa wan huppudo ciabe de ciabe mi nawron dum ciabe ki ciabam ko nawron dum amata mi nyaamal box suji no nyaamta mo hay box suji am nder wonde ta ala fu tummi gono yaatu dum do oh ya Allah ko neddo jogona ko wala mi so mi ba ba ana woda kin sila ala fu tun nanda ndeke yonde kam ni mbal kin cek akhwala kin haaju mo nakal mako non ne wala ko tan dum man ba do ko mi man ko wala Kamu jay kamu jay kamu jay kamu jay aku wan mani ha aku wan mani kamu jay Aka bujay? Ala, bujay. ya dum do buri bujay Ala bujay. Aka bujay. Bujay. Ala bujay mim. Bujay. Aka bujay. Bujay, aka bujay. Jafra. Bujay. Am bujay. Bata sel modu jam tan modu Bata len yo odo kala mel wala cerno biyam wonno wallahi andi e dawi ke ko ciem ada andi mo wallahi mi andi ko gallam do wonno ha wallahi kanko wadi moni wadum ni ko nyalamo goto amin jodi nder sa amin jeba tele ha ciernaaji goto yalti hokkiri wirdu dokkirawo kalis gila on jamma ha joni ni kiiro ko pamme makko haani ey ndeysan ay oɗo gorko no wano ni yontede ceerno gando wonnoɗo e mo suwa maadi suwa tabdede aduna itti watti holko ɗum yurmini
Malcolm, hey. ceerno mam Jana, badda tawasil. Andi ko mbaɗɗa ɗo ko mi meeɗa ɗum waɗi. ba ɓooyan ɗo Mi ɓooyi ɗo kay, min kam mbiyata ko mbara waala. Min kay mi ɓooyi ɗo ano. ya ha jaltumi tan kawɗume ko hawni e hawani jomiraɗo i ceerno jomo on de kawrumina hanga tan ha buni tan ha buni Ceerno Soumaré. yes Ha? ɗum nomo jogui kurus yeka haalede enen ɗiɗi fof eɗen mbawi haɓɓide hen taw gasani Mo handi ɓurɗum. hokkam bujoy ittumi temedde mbeɗa hokkam o wi ala ko on ko bujoy tan Ayo joni handi warma ko gujjo. Ayyo. ittumi temedde ɓe tottuma ala ko bujoy Très tami bien. nacca Joni o handi warma ko jiibi galle mon o fof kanko jiibi joom. O jiibi joom ha jiibi joom men jiiba en. joni noon koddiɗo men goto nanɗon en on yalti o wi mbeɗa aɗa andi oɗo mbi mbeɗa andi oɗo ko ceerno biyam wonno o wi oɗo koye galle amen e luumo o wi o wonno e yebde télé tan aɓe jeeɓa télé tan waji goto ne hokkire wirduji ɗi gandanɗa hoore ma ne hokka haalis ɗum o yani o wirdi ɗum tan aɗa andi ɗum o namdi ko joom koye wona nde hoore La ilaha illallah. tan ɓe mbi hakkille wudditi ndeysan on wi koye nder galle mumen o wonno Haaloɓe télé ɓe ene dokka wirduji ɓe mbeɗa rokkude fof. Ko seeɗa ɓe mennanma hen. ɗon tan o ƴetti hankadi ɗon ɓe mbayri nande jamma tan o hangama ndeysan hangama tan ha buni Min jimmi. So tawi mi noddima ɗo en jooɗima. Kaalen haala gurdam men. No gurtinirten aɗa andi ɓundu so hoori wiyete ko tiggi. Tiggi noon ko kurjuru wonata toon. Ɗum noon tiggitoɗen enen gurdam men. No jiɗirnomami hanki ni ɓe hecci hanki ni hande ɓuri nde coynimami aɗa ara seeɗa guitan ɗe mbiɗa doggonde par ce que yidde way noon Dieynaba a wonani am ɗo ko ɗon wonɗa ko gorko fiyete maayo ɗo Dieynaba mbiɗa yinma haa mi annda to fawmami nagge fettere ɗiyum kono añani ɗum paama hande o ngeɗo nangue kala no hakkude men yaawiri ɓuranimi sabu ko an tan jiimi ko an jinmi ko an gowodirmi an cuusmi an gandumi mi anda noon an est ce que no jiɗɗirmi ni an aɗa wawri noon ceerno mamou mi nani ko kalɗa tawi ko yidde tan min ala ko konduma sabu temedere goto no ndewino yam cali mbimi ko an mi waɗino ɗum ɗo seeɗa e ɓernde kasi nde jaada nde balɗe 4 mi ɗanaki sabu mi anda aɗa wuuri mi anda aɗa may ala fuu ɗo mi yiilaki ɗum tawi kadi ko banggal garta galle ɗum koyne weedi sabu ko wonanno toon ko ina tampinma haɗa men wurde gurdam meɗen won wonuma ala ɗo joom ko ɗannima an tan go ni an kay wadde hande ko toon mbaloyami a wawa walde toon hannde par ce que il faut mi haalde e kawam mi yewtude e mum ha para kono noon oto yejjin noon kawma kadi ne andi enen en ceerama ko probléme tan tokosto wonno hakkude meɗen par ce que ten waddunoɗo eyyo ɗon jimmi mema noon ko ɗon jimmi mema sabu min mi seranoma eyyo mbeɗa andi ni en ceerani eyyi ko fitina nawma eyyi kono noon neɗɗo kadi jeeya ko rondi il faut mi haalda e kawam hami nana ko haali so ndeni yonti an kam ka gartowo gonɗo ɗon duuni o ko ɓibanam gorko biban ko debbo ala ko debbo mi wiye Aissata no wummi Fuuta on woni ɗon no yewtata te on
ala e ittu ala e wattu kañum kam ko mbaalo Allah ɗum ɗon kam sa ari ma gurdam men ɓeydo welde no mbanoɗen nde no gandanɗa hoore ma duko jamma duko ñalawma ma gasa ala par ce que dokkanoɗo men fitino ala ɗo ɗannim ɗum ɗon hokkam seeɗa tan mi yewtida e bana mum ko ɓoyde so ɓoyi tan de mi diwat miiromi ara inchallah aɗa anndi min kam ka seyɗano ɗum ɗo mbiɗen yaha mi ɗutto kan eyi d' accord inchallah nder ɓendam ko woni nder ɓendam nde ɗo woni mbimami min kilo min kaldi téléphone faade joni komin nattude ñamde nattude yarde min ko fof mi wi tan hande ar kilo fof boni hande ar tan annam seeɗa rasulullah ko ma joɗa hande haalama ɗum haali wonma ɗum hakkille ganduɗa koɗo moƴƴa bon golɗeɗi to jeenam nder yidde ko goonga no yiɗirɗum hanki heccanko noon yiɗirim haa jooni no yidde ko goonga yidde ko goonga min jottimi nde min jooɗi min jiwsi omo ndaalami tigi rigi non Dieynaba ko amen kon hawni yow o idi fof so wadde sarno ko parfum ɓuuranno jo wutto noon non parfum o taw on anke ka fonno ɗum wiide wutto ka luɓa ɗum ko joni kam hankkandi mbiɗa jogii yakare moƴƴere par ce que kaw makko o wiyoma haalnoya min kam jimmi tan ko hankkadi hakkunde amen yo wonde joni kadi ɓiɗɗo ɓurnode haljinde min o on ɗannima yeehi lawol mum biteɗoɗo joom ɗannima min ganda ni to woni joni kay somi naati galle hankkandin koye jammam gonmi Allah ko lamɗo min komi jagata hankkandin ɗo omo defanami ko weeli omo haalnami belka emin mbadda ko weeli emin kalda ko weeli joni noon man kuttotoɗa wona mbimami o wi komo haalnoya kaw makko omo haalnoya kaw makko so anni kaw makko tan hankkandin minen min ceerani mata min ceeri minen min ceerani de ko min probléme tout constant hakkudema hay jaltami gallo haa ɗo har mi jeeɗiɗi hun kam ŋabtani wiide min ceeri a faami ko probléme tout constant woni hakkudema joni noon on so régli hankkadi kay min kay yo jam walami mi hoccat bagage am tan sa yeehi noon won yejjid ñaman wonde hakkude men minen ndi noon ala fof ko ciftintami fona ñamami temetere capanɗe jeeɗiɗi mo artirta temetere capanɗe jeeɗiɗi on sa ñamde ɗum ujunaji ɗi artirta sa ñamde ujunaji sappo artirta fof ko ñamani ko an kay joni ɓeydi duwaw tan mbeɗa andi kam joni jeeweɗa so Allah jaggi so tawi tan aɗa sooda nannomi ɗo kastari subaka mi luɓama saha fof wutti gasi an kadi kay somi faadi toon ko ñalle jam gal jam jalli ɗo ñaltoon mawɗum mawɗum jammal oɗo Dieynaba jena omon nder omon nder i jam anta paada Dieynaba
ni watte are galle kay anda neɗɗo andama sa wi jeyraba wiyama nende rafatata yahno ɗo jomum ara pat hami naata nder noddan mama dara ɗo noddan mama omon nder mi andama kono mbeɗa andi jeenam e wadde dara ɗo min mi anda fata kam noddan mama ino kam mbeɗa yiiɗo boy ko o debbo heewi bone mamuɗo elle an a fusan gallode holo o galle alle a fusan o mi andamo ni saka mi fusan o kami anda ɗum alle a fusan gallo ganduɗo joom galle mum noddu yo acca ha on yalta ɗum taw o andama o joom galle andam an mata min mbeɗa andi nanam o wayno addude walan so ɗi won kon ɗo galle mum mi anda way non ko wodi kujji kono ka kode gallo go hoy kode galle min kon kode ko kam woni ɗo kode galle hayyoma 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 machallah mbaɗɗon tampere yettor gueɗe ɓedda fof ɓuuɓi ba jigo ɓedda seydi ba yettere Allah machallah oɗon non ko sehlam vraiment wallahi ko ɗum gonga machallah mbaɗɗa tampere mbani yettere Allah jam tan Aisha wettaɓe les mi nana dekre andam do de tin dekre andam ni tan hani oy won ko andam on ni hoore nan ɗo musidɗo Awon tampare lawo. wode min wiɓe fayde sutondira ko ma ñahno ɗo o de addi ko yimɓe ɗen seeɗa gannduma dina gorgol min mi andama neɗɗo kadi arta galle tan mbiyaɗo urni on jarata ko seesi jam jam galle on noon ɗo ko min o jeeɗi ma taw o haalnanima nder fusɗo accude o dow suudan aɗa andi mamu aduna joni koko change hasi hande kala mo kooliɗa onon lorɗo hasi hande mo jiiɗa ko wima ko kayre namdo ɗum ko kayre ƴeewan tawno yaade paaha mum walla mbiri pompe gaz waɗa pompe ma ha ɗumini oɗo oye tinde taw oye kam maayi ɗum dañma ha laaɓa ɗum aduna sirani ko noon mbimo min ko bonani mi andama jooɗo fat neɗɗo kay sa are galle hay sa woni joom galle ne a yii hen ma heɓtinayi ɓarata ko seesi jara jam jam no woodi aysa oɗo woni joom galle kala ko yiɗi eno yiɗi o baɗanama mi halfinimo Allah mi halfinimo hay somi yalti kala ko wima ya waɗani waɗa oɗo mo gandanɗa hoore ma ko fofam o kadi omo woɗɗe nder ɓenɗa nde faami oɗo noon nde jaaɗade caggal maɗe ɗeno ari faami o andani te o waɗi ni kadi ko noon ɗum mbiyat paññande yo waɗande kawɗen to nden haali kanko woni par ce que aduna hannde o siirani a rewete nde neɗɗo indema totteɗa to mbedde ɗo jomum ara naata tan tan tigi ko faama tawa nder waɗa joni ko jomum tagi yimɓeɓe joni fof fimɓe sabi neɗɗo mo annda dal darno ɗum ɗon ha jaaha ha namdoɗa mo poɗɗa namdade o bisimilla mo bisimilla mo seydi jiɗɗo oɗo musidɗo Boubacar immimi ɗon hay beddami waali musidɗam goto kadi wadde min o moƴƴi am noon o neɗɗo moƴƴo tigi ɗigi ko kalti kastade e bottade fof kanko fof kanko hirande hirande eyi fof kadi gonɗo galle ma eyi gongal ma wallahi ɗum tataɗe gonɗo galle kadi somi lemti bottade lemti kastade mi lemti bottade hirande kay arandi heeɓi mi haalani ɗum ni ako siftoro hirande mbimi ko siftoro hirande ay mumuji sayi tottaki ɗum kalta ko waɗ ɗum a faami de ɗum wodde dimmittaki ko taw o ko jejjinor hirande ɗum wodde mi ciftirno mom hirande ko hirande kaƴƴa hirande fof a yiɗiɗiɗe wonko mbaɗɗa ko wona hirande haali bottare kassare ɗum o haala hirande eyi neɗɗo yo jogo suturu mbimi neɗɗo yo jogor suturu a neɗɗo so waɗiri sabu Allah ko Allah han yoɓa
ay ɗum ɗum gonga ɗum ɗum Allah kam yiwana ala jamono joni noon ɗum noon natti joni so sarwon joni ɗum waɗi mum bom netti tottel ko joni haaloɓe ɓuuro haaloɓe rek tottot joni ko haaloɓe sa yori rokkudu haalowo pour ho haal manta ɗum o jamono tolniɗen 21e siècle ko amata natti waɗide sabu Allah sabu Allah de wa ala akay baraji dañira hen fo yihi lawol no yejjidi kay so yejjidi kay après haale ko ne woodi woni hen en sa wonni ɗumen moƴƴere ubbannema aneni kono an ƴeew sabu Allah mo mbaɗirɗa o tan wona eyi kayara siftere ɗi mayde o jamono de joni tolna ceerno on jamono de joni tolna kono an kay hakkude men kam maro ɓuri ɓuri ɗon joni noon ɗum ɗon addani kam dan ko adduɗo kam ɗo e suudma ndu gonɗa ɗo tinne mamoudam tinne rek toppitude sohnajo a faami mbaɗa gorgorlu a faami tinnuɗa ko tinnuɗa e gallo tinnuɗa e gallo tinnuɗa joom suuɗo ko joom suuɗo on tinnata koya ala an tinne makko rek tinne rek e taw ka kurtiɗe kay tinne rek a faami mbaɗa hen gorgorlu no feewi voilà Boubacar an noon Boubacar haalma ha woni koye ɓurtudde min komin kurtiɗo kono noon won gueɗe kadi min mbaɗi ɗon dépassé wa waɗa gorgorlu rek kala ko an muñat ko ala kala ko jiiɗa kadi e gallo kadi a muñat rek ganda ko noon Allah hoddiri ko e Mamoudou an a tinnon rek an muñal ma ni weeɓ tawata totoran dépassé totoran haydara taw ka jogat rek kay muñal ma no weeɓ a muñal rek kay eyi o ni wiyete kañum sohnajo o desat kanko ko diwde o sahaa juuno resa ko diw o arta jamu wutte fondede dula yaha joni tawa ɓe waɗum jogade mbimi ya hakku ba hakko wala sudu ari do non min mbewama jogade taw jogui Mamoudou ke an mbeɗa wama joga anni Aissata mbaddami gorko mala sudu min joga himide min ko o jogi hono wona o koɗo e galle he o ko jogaɗo ala min e hooram min jogui joma mbewa jogade o ko mbaɗanta o ko min aɗa wawi waɗandimi ko mbaɗanta o ɗo aɗa wawi waɗandimi ɗum aɗa wawi waɗandimi ɗum an ko mbaɗanta o ko o ɓurat eyi Mamoudou joni mere mi ara rutto gueɗe galle doucement non ala traité doucement ne ceerno Mamoudou non ha lawol ke taw mbi andi galle o ke ha lawol rek inchallah rabbi eyi yetti temettere jeeɗiɗi woto yejji ɗum noon tinno noon Mamoudou am nene temettere ko ɗum ñamani eyi ko ñamaɗe he wutto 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 lubanoɗa o mami artir eyi inchallah rabbi jarama ceerno Mamoudou gattuɗa ɗum noon dousta noon eyi inchallah jarama seydi eyi mi sammini galle ko men jarama de seyɗon ko dagaten bonni ɗum de ala non mi jaɓata ɗum omo wonde hakkille mum wonde o dagaten bonni ɗen neɗɗo kala ko mbaɗannoɗamo to minen min tawa kadi o kay woni o haatiro fof o regani to wutte mo lubna oɗo wutte komi lubdoma wona dokka temettete capanɗe jeeɗiɗi ɗum ɗo fof minen min tawano so yiya boy ala kono attention mimne wonko heddi ko se mi so yiya boy mo haal wala ni haalamade ko musidɗo de ko sehil kono heddi ko andi ko wiyete ko tan neɗɗo kam mon fof ne wawi tan mon fof ne wawi ɗum ala e probléme ko mon fof ne wawi boy yaade boy yi